Qalat, wi'i rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓen haalani ɓe, afillahi shakkun, e ko fii Allah sikkitotoɗon? Fatiri samawati, kanko no sinci kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, yad'ukum, himo noddude on, liyaghfira lakum, fii yo yaafo on, min dunubikum, immorde e bakkatuuji mon ɗin, wota on maydu e majji, wa yuakhirakum, o nettinana on hara o halkaali on, wuuron, ila ajalin, haa e lajal, musamman, wi'aangal e hoore jang. Ko ɗum wonɗon salaade. Qaala, ɓe wi'i, in antum, hey, onon ɓe nelaaɓe on wonaali, illa basharun, so wonaa neɗɗo, bani Adam, mithluna, wawɓe ono menen ni. E, ko goonga, wonaa ɓe jinna, naa ɓe malaa'ika. Turiduna, ko faalaɗon, an tasudduna, ko nde sakkotoɗon men, itton men, amma kana, gaay kon ko laati, ya'budu, no rewa, aba'una, baabiraaɓe amen ɓen. Men wattaa ɗum. Si ɗon faala, fa'tuna, addanee men, bi sultanin, dalil mubin, feeñuɗo. Men wonaali meɗen waɗa ɗum. Ɓe jaabii ɗum ɗo. Qalat lahum, wi'ani ɓe rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓen, in nahnu, menen men wonaali ko goonga, illa basharun, so wonaa yimɓe, mithlukum, wawɓe no wawɗon ni. Walakinna Allah, ko woni non Allah tan o yejjutu huunde wootere. Yamunnu, himo moƴƴogo, ala man yasha'u, mo yiɗi moƴƴaade, min ibadi, immorde e jeyaaɓe makko ɓen. O waɗa mo annabaajo, ma o waɗa mo ganndo, ma o waɗa mo marɗo, ma o waɗa mo lanɗo. Onon hedditiiɓe ɓe waɗaaka ɗum ɓen ko yo on jaɓu. Wa ma kana lana, haananaa men, an na'tiyakum, nde men addanta on, bi sultanin, dalil, illa bi idnillahi, so wonaa e duŋayee Allah. Wa ala Allahi, ka Allah, falyatawakkalil mu'minuna, no ko gomɗinɓe ɓen haani hoolorde. Wa ma lana, ko honɗum haɗata men alla natawakkala, nde men ronkata hoolorde, ala Allahi, ka Allah? Alaa. Wa qad hadana, gomɗii o fewni men, subulana, e laawi amen ɗin. Wa lanasbiranna, wallahi men muññoto, ala ma adaytumuna, e dow ko lorrata men, e dow ko lorroton men kon. Ala ma adaytumuna, e dow ko lorroton men kon. Julɗo kala ko ɓe annabaaɓe maɗɗii ɗo, ko ɗum ɗo haani maɗɗaade. O tabita e Qur'aan e Sunna, Qur'aan e Sunna welaa jogaade, surtout hannde ka wonɗen ɗo. Nelaaɗo maakuno non, ɓe maaki, jaa Qur'aana ghariba wa sayaudu ghariba, tuuba lil ghuraba. Ɓe maaki Qur'aan ari ko nde koɗo, nde hootay ko nde koɗo. Diina kan ari ko ka koɗa, ka hootay ko ka koɗa. Kono tu maloore e moƴƴere woodanii hoɓɓe ɓen. Sahaabaaɓe lanndi, ma hum, ko homɓe woni ɓen hoɓɓe? Nelaaɗo maaki, alladina ahsanu ida asa'u, ko ɓen yimɓe moƴƴinayɓe tuma ɓeya fof bonni. Yo Allah waɗe moƴƴinooɓe. Wa ala Allahi, ka Allah, falyatawakkalil mutawakkiluna, no ko hoolorooɓe ɓen haani hoolorde. Wa qala alladina, wi'i ɓen, kafaru, yedduɓe ɓe, ɓen, li rusulihim, nelaaɓe maɓɓe ɓen, lanukhrijannakum, wallahi men yaltinay on, min ardina, men itta on ka leydi amen, aw la ta'udunna, ma ruttoɗon, fi millatina, naaton arton e nder diina amen kan. Fa awha, Allah wahayni, ilayhim, faade e maɓɓe, fa awha, wahayni, ilayhim, faade e maɓɓe, rabbuhum, joomi maɓɓe, taw on suno, lanuhlikanna zalimina, men halkay tooñooɓe ɓen jooni jooni. Wa lanuskinannakum, wallahi men honnay on, al arda, ka leydi, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe. Dalika, ɗum ɗon, liman khafa, ko kala on, no woodani kala on hulɗo maqami, daragol yeeso an, wa khafa wa'idi, himo huli lette an ɗen. Ko on woodani dandeede nden. Wastaftahu, ɓe landike, wa khaba, perdi, kullu jabbarin, kala dundarankeejo, anidin, saliiɗo jaɓugol goonga, o perdi. Min wara'ihi, hino ɓaawo lette aduna ɗen, si ɓe yehii ka laahara jahannama, yiite jahannama. Wa yusqa, ɓe yarnete ka yiite jahannama ton, min ma'in, immorde e ndiyan, sadidin, wulɗan, patuɗan. Yatajarra'uhu, ɓe lonƴoo ɗan, parce que ko woni yarugol ko sa yaray ɗon ɗita, ɗum ɗo ko lonƴagol. Si ɓe maɗɗike ndiyan ɗan, wala yakadu, ɓe eɓɓataa, musiɓɓe julɓe, yusiquhu, nde ɓe ɓennata ɗan, ɓe wuufata, moɗotaako. Wa ya'tihil mawtu, mayde nden ardana mo kanko keefeero, min kulli makan, immorde e kala nokkuure, mayde iwra nano e ñaamo, ley e dow, yeeso e ɓaawo, wa ma huwa bi mayyit. Hara o wonaali maayoowo, maayataake hannde kadi. Wa min wara'i, no ɓaawo ɗen lette ɗon kadi, haani lannaali sekkuruuje goo no ton, adabu lette ghalizun, tekkuɗe. Si Allah wii no tekki, en anndaa honno fotata. Hulen Allah, Allah no mari yiite hulɓiniinge, Allah no mari lette hulɓiniinge, hiɗe lo'i. Masalul ladina, misal ɓe kafaru, yedduɓe, bi rabbihim, Joomi maɓɓe. A'maluhum, golleeli maɓɓe ɗin, kono no wata kala golle moƴƴe ko ɓe golli ka hoore leydi ɗo, kono no misal ngal wa'i. Karamadin, no wa'i wano ndoondi. Ñaa mbumbulaydi dey ndoondi, ko ɗum ɓuri hayfude dey mbumbulaydi. Istaddat, tiiɗa wifugol, satta wifugol, ñallal ngal peetu ma jemma on peetu, bihi, e hoore mayri, arrihu, henndu ndun. Henndu ndun ara wifa ndi ñallal ngal peetu. Hara kadi ko kendil tiiɗungil. Fi yawmin, e nder ñalaande, asifin, sattunde wifugol. Ene. Taw si kiikiiɗe ma bimbi, a aray tawa ɗon gabbun ndoondi, la, a taway henndu ndu ruyni fop. A ko ni, kala mo gomɗina Allah si golli golle moƴƴe, la yaqdiruna, ɓe eɓɓata, ɓe hattana hettoygol, mimma kasabu, ko ɓe faggete kon ko Allah, ala shay'in, hay e huunde. Haray fop ruyi golle maɓɓe bonɗe ɗen bonni. Keeferankaaku ngun bonni. Dhalika, ɗum ɗo, huwa dalal, ko ɗum ɗo woni majjere, al ba'idu, woɗɗitiinde nden e peewal. Alam tara, a yi'aali, anna Allaha, no Allah, khalaqa samawati, o tagi kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabi goonga. In yasha, si mo yiɗi, yudhibkum, o naɓay on onon ɗo kadi koy, wa ya'ti bi khalqin, o addoya tagu goo, jadidin, kesu. Wa ma dhalika, waɗugol ɗum wonaali, ala Allahi, ka Allah, bi azizin, ko sattan ɗum mo, mettan ɗum mo fii. Wa barazu lillahi, ɓe feeñani Allah, jami'an, ɓe denndaangal. Ɓe feeñana Allah ɓe denndaangal. Fa qala du'afa'u, lo'uɓe ɓen wi'ana, ɗum woni jokkunooɓe ɓen. Ɓe wi'ana lilladina, wonande ɓen, istakbaru, mawnintinooɓe ka aduna, fewjaynooɓe, jokkanooɓe. Inna, no menen, kunna, men laatike, lakum, wonande on, taba'an, ko onon men jokkunoo ka aduna. Ɓay ko onon men ɗofti haa men naati yiite. Fahal antum mughnuna anna? Taw si on nafay men, taw si on duncanay men, taw si on ittanay men, taw si on aransanay men min adabillahi, immorde e lette Allah ɗe, min shay'in, seeɗa? Taw si on ƴettay seeɗa e geɓal amen ngal, wattan e hoore geɓal mon ngal ka lette ɗo? Ɓay ɗon felliti ko onon men jokkunoo, men ɗofti ka aduna, haa men naati yiite. Qaalu, yimɓe jokkanooɓe ɓen ka aduna wi'a, jentee lan moƴƴa, yo musiɓɓe julɓe. Law hadana Allahu, si Allah fewnuno men, la hadaynakum, men fewnayno on. Kono mo feewaali feewantaa hoore mum. Mo defaali ñaami defataa yeeya. Mo ronkuɗo tuuba ño'ataa ridoo. Sawa'un, no fota, alayna, e hoore men ɗo hannde. Jokkunooɗo e jokkanooɗo, yamirɗo e yamiranooɗo. En fof men no fota e hoore men. Ajazi'na, en ooloto. Waɗen waasirineede, am sabarna, ka en muññoto. Ma lana, alanaa en, min mahisin, immorde e daɗirgal ka yiite ɗo. Suɓen ɓe jokken, jokken aran soowo en. Ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum woni Qur'an e Sunna. Si ɗen faala ooloɗen, si ɗen faala deƴƴen. Ɓe innen ka tafsir, ɓe ayi, kamɓe yii, hamɓe yimɓe yiite ɓen, ɓe hawta ɓe waɗa amiru. Ɓe inna, he, wulle moƴƴa, Allah nana hito men nani. Ɓe wulla duuɓi wullude, ɓe sonkude. Ɓe tawa marsal, ɓe inna ko waasere needi men nden haɗi Allah yaltina en. Ɓe deƴƴa duuɓi wullude, goɗɗo wiyata ŋet e hoore nge yiite ko muusi ko fof. Duuɓi wullude. Ɓe inna, he, Allah yejjiti fii men, ooloɗen kadi. Ɓe tawa moodi, ɓe inna, he, ooli ɗen wo, muññi ɗen wo no fota. Yimɓe ɓen no hannde kadi wona e felugol Ibliisa hannde kadi. Ko seytaane waɗi en ɗum, ko seytaane fawi en ɗum. Wa qala seytaan, seytaane inna, hey, lamma qudiyal amru, tuma nde fiyaake ɗen ñaawa, kamɓe yahooɓe yiite ɓen, ɓe yehi soka haa saabiiji hawka. O inna, hey, ko onon Ibliisa, Ibliisa, felugol lan ka kundule mon, mi toŋaami hirsu. Ila hannde, inna Allaha, no Allah, wa'adakum, o fodi on, wa'dal haqqi, fodoore goongaare, yo rewu mo taw on shirkan mo naada on aljanna. Wa wa'adtukum, min kadi mi yehi mi fodinkini on ɗo. Fa akhlaftukum, mi lundi on e fodoore nde. Jokkuɗon ko mi yamiri on kon, accuɗon ko Allah yamiri on kon. Tawi le mi addaali dalil. Wa ma kana liya, laatananooki lan, alaykum, e dow mon, min sultaani, immorde e dalil. Mi innaano kala mo jokkaali ko mi wi'i kon mi waray on. Illa an da'awtukum, si wonaa mi noddi on. Très simple, fastajabtum li, fastajabtum li, on nootike lan. On hawki ko Allah yamiri on. Awa ila hannde mi toŋaami hirsu innde an nden ka sekkooje mo, ka kundule mo. Fala talumuni, wota on felan nani. Na min naadi on yiite nani. Na min majjini on nani. Na min waɗi zinuɗon nani. Na min waɗi wujjuɗon nani. Na min waɗi yaruɗon beere. Walumu anfusakum, fele hoore mon. Ma ana, mi wonaali, bi musrikikum, faabotooɗo on ka nder yiite ɗo. Wa ma antum, onon kadi wano non woniri, la même chose, bi musrikiyya, on wonaali faabotooɓe lan ɓen ɗo. Inni min kafartu, mi yeddi, na goonga, bima ashraktumuni, kon ko on ɗon lan kafudude, min qabilu, ko adii, wonde ko min walli on haa yeedu. Mi yeddi, na goonga. Ndaare, ndaare, perdi e hoore perdi. Inna zalimina, annde no tooñooɓe, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, alimun, muusɗi. Yewten fii ɓeya, fii me'en. Wa udkhila alladhina, naade ɓen, amanu, gomɗinɓe, amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, jannatin, e aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi. Khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, nder ton, bi idni rabbihim, e duŋayee Joomi maɓɓe. Tahiyyatuhum, hiwraandu maɓɓe ndun, fiha, nder ton, salam, ko jam e kisiyee. Alam tara, yal, kayfa, kono, daraba Allah, Allah waɗiri, masalan, misal, kalimatan, konngol, tayyibatan, laaɓungol ngol. Allah no waɗi misal ngol, kalimatu shahada, no ngol naadirta, no moƴƴiri e tono, wonande wolɗo ngol on aduna e laara. Allah no waɗi misal maggal. Honno? Ka shajaratin, no wayno leggal, tayyibatin, laaɓungal, moƴƴungal. Asluha, dimɗe maggal on, dindere maggal on, sabitun, hino tabiti, no fuɗi haa moƴƴi ka leydi. Henndu waawataa ngal irtude. Wa far'uha, calɗi maggal on, fi samaa'i, no saltiɗi ka weeyo dow, wilfiɗi. Tu'ti ukulaha, hingal okka ɓiɓɓe maggal on, bi maana hingal rema, kulla hinin, kala saa'i haray ngal rimi bi idni rabbiha, ɗum e joomi maggal. A ko ni kalimatu shahada waɗi. Wowluɗo kalimatu shahada gollitiri, ko ni wayi. Wa yadribu Allahu al-amthala, Allah no piya misaluji linnasi, wonande yimɓe ɓen, la'allahum, no gasa kamɓe, yatadhakkaruna, ɓe waajitoto. Wa mathalu kalimatin, sifa konngol, khabisatin, soɓungol ngol, bi maana konngol shirku, golle shirku, ka shajaratin, no wayno leggal, khabisatin, soɓungal, ijtussat, ƴomminingal, kanngal ngal fuɗangal tabiti ngal, ƴommini min fawqil ardi, ka hoore leydi ni, ɗaɗi ɗin fof no humbi. Hay an sa ɗa pooɗingal ngal ɓoroto na fere si hendu ari. Ma laha, alanaa ngal min qararin, immorde e ñiiɓirde o. A ko ni konngol soɓungol ngol wayi. Wono woniri noon ngol, ngal leggal ɗo rimata si hendu ari ruynaygal, ko ni kefeero wayi. Yuthabbitu Llah, Allah ino tabintina alladina ɓen amanu, gomɗinɓe ka qaburu, si malaika landike ɓe. Imo tabintina ɓe bil qawli thabiti, konngol tabutungol nendiwol ko o jaabo malaika ɓen. Fil hayati dunya, ka ngurdan aduna ɗo, wa fil akhirati, ka lahara o. Wa yudillu Llah, imo majjina ɓen azzalimina, tooñuɓe, ɓe ronka anndude ko ɓe jaabo few si ɓe maayi e shirku e tooñe e bonki. Hay si ɓe hunjino jaaborɗi gaburu. Kono no toon woɓɓe no hunjo, man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, Allahu rabbi, Muhammadun nabi. Hunjagol ɗum ko golle puyɗe. O yiyaali hay Fatiha hiɗa hunjo ɗo, daroɗa yeeso yimɓe, musiɓɓe ma ɓe piyatama, yennatama, sa a wiyama ya julnu ɓe falja. Ii, sa darike no yeeso malaika. Rewen Allah, waɗen ko wi kon, accen ko haɗi kon, o tindinoya en ka jaaboɗen ka gaburu, très simple. Ko hunjotoɗa yaada e mun ɗo, sa hulaali Allah, a yejjitoyay fop. A yigoy o wi o tabintinay gomɗinɓe ɓen, ɓe maana o andina ɓe ko ɓe woola. Wa yafalu Llah, Allah ino wa ma sha, kon ko faala huude. Alam tara, yaali ila alladina, faade ɓe, baddalu, wattuto ɓe, ni'matallahi, neema Allah, kufran, watti keferan, ka ko wa hallu, ɓe daginani qawmam, yimɓe maɓɓe ɓen, daaral bawaari, galle halakuye. Ɓe ko jiiɓiɓe. Jahannama, yiite jahannama, yaslawna, ɓe lonƴoto e magge, wa bi'sal qararu, nge boni ñiiɓirde. Wa ja'alu lillahi, ɓe waɗani Allah andadan sanamuji, li yudillu, fiyo ɓe majju, fiyo ɓe majjin, an sabili, e ɓantugol laawol Allah ngol. Wala halan ɓe tamatta o dakmite, enjoyne, fa inna masirakum, ruttorde mon nde ila nar, ka yiite, ka anna ɗo kañum ngere ko faala ɗon. Wala halan ɓe, qul, wi'an li ibadiya, jiya ɓen, alladina, ɓen amanu, gomɗinɓe, ɗo wasiɓe ɗi piiji ɗo. Yuqimu sala, ɓe ñiiɓe julde maɓɓe nde. Wa yunfiqu, yo ɓe ittu sadaka, mimma razaqnahum, yoɓay ko men arsiki ɓe kon, wota ɓe wuddu, sirran, gunɗo, wa alaniyatan, e kene. Min qabli, ko adi an yati aroyde, yawmun, ñalaande, la bay'un, nde tawata ngeygu ala fi e nder mayre, wala khilalun, wona njatigiyagal, nden no ara, yo ɓe hittin ɗo e nde hewtu. Allahu, ko Allah, alladi woni o, khalaqa samawati, taguɗo kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. Wa anzala, o jippini, minas samai, ka asama, ma an, ndiyan. Fa akhraja, o yaltiniri, bi, sabu ndiyan ɗan, minas samarati, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, rizqan lakum, ɗum ko arsike wonande on. Wa sakhkhara lakumul fulka, o ɗeltani on laaɗe ɗen, hiɗe dogina on ka baharu, wona porto, na golle porto non. Li tajriya, fiyo ɗe dogu, fil bahri, ka bahar, bi amri, e yamirore makko. Wa sakhkhara lakumul anhara, o ɗeltani on canɗi ɗin. Wa sakhkhara lakumu shamsa, o ɗeltani on nange, wal qamara, e lewru ndun. Da'ibayni, ko ɗeltaɗi ɗiɗi ni, jemma ala, ñalorma ala. Wa sakhkhara lakumul layla, o ɗeltani on jemma, wan nahara, e ñalorma. Wa atakum, o okki on ko raɓɓiɗi kon, en kontata, min kulli ma sa'altumuhu, kala ko toriɗon mo kon, o okkori on, o yilti, o ɓeydani on. Ye musiɓɓe julɓe, rewen Allah ko rewɗen mo no fanɗi. Hulen Allah ko hulɗen mo no fanɗi. Ko ɗum waɗi so wi en ka An'am, wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Hoore ko ɓe wakkili rewi Allah kon fof ɓe rewaali Allah no haana rewireede. Wa in ta'uddu, so wi on kontay ni'matallahi, neemaji Allah ɗi, la tuhsuha, on wata anndude ko ɗi jelu. Ɗi ɗuuɗi. Innal insana, annde no neɗɗo ko men yi kon, la zalumun, ko tooñuɗo, kaffarun, ko heewɗo yeddugol. Wa idh qala Ibrahimu. Ante to man annabi Ibrahima maakuno ka du'anagol leydi makko ndi Makka. Ibrahima na lanɗo huɗowo, na lanɗo dictature jo. Jongallejo kono du'antoɗo ɓe ngure mum, imamujo kono du'antoɗo ɓe o almoto. Karamakojo kono du'antoɗo ɓe jannata. Leydi ko yonu du'antoɗo, lanɗo ko yonu du'antoɗo leydi ndi laami. On yiyayno marsa. Na yo ɓe on huɗoɓe. O wi, "Rabbi joomi, ijal waɗu hadal balada ndi leydi aminan holnindi." Leydi Makka, ndaare ha hande o nanata coup d'état, o nanata manifestation, o nanata tremblement de terre, o nanata terroriste yagal, o nanata hay inondation. Ono. Ɗum ɗo na mere non. Na sécurité ɓe mari ɓe ɓuri aduna Allah o fof. Ko du'a annabi Ibrahima on jaabi. Wa junubni, woɗɗintinam, wa baniya, ɓiɓɓe am ɓe, an na'budal asnama, nde mi rewata sanam. Rabbi joomi, innahu, nono ɗi sanamuji, adlalna, ɗi majjini, kathiran, ko ɗuuɗi, minan nasi, immorde yimɓe ɓen. Faman tabi'ani, kala jokkuɗo lan, fa innahu minni, haray o jeyaama e amen wuuridi, o min wuurida o. Wa man asani, kala yedduɗo lan kadi, haray kadi men jeytaade, men wuuri, o min wuurida o. Fa innaka an ghafurun, ko a yaafotoɗo, rahimun, ko a yurmeteeɗo. Rabbana, Joomi amen, inni mi askantu, mi honni min dhurriyati, immorde e dhurriya on, bi wadin, e aynde, saharawil, ghayri dhi zar'in, ngil tawata remuru moƴƴata e mum, inda baytika, ka takko suudu ma, al muharrami, teddundu. Rabbana, Joomi amen, ko mi waɗiri ɗum, li yuqimu sala, ko jikkeɓe ñiiɓe julde nden, ɓaara hino ɓe hino juulirde nden, ko fii taɓe fukku waqutu. Faj'al, waɗu, afidatan, ɓerɗe yimɓe ɓen, ɓerɗe ɗen, minan nasi, immorde yimɓe ɓen, tawi ilayhim, ɗe yiilo e maɓɓe, ɗe yiɗa ɓe. Allah e ɓerɗe yimɓe ɓen kadi yo yiilu ɓerɗe yimɓe ɓen, moƴƴuɓe ɓen fop, marɓe ɓen fop, lamɓe ɓen fop, jannguɓe ɓen fop, ɓe yiɗa en, ɓe yarlo en. Ko du'a Annabi Ibrahima ni. Warzuqhum, arzika, mina thamarati, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, la'allahum, no kamɓe, yashkuruna, ɓe yetta e neemaaji Allah ɗin. Ɓe yetta e neemaaji ma. Ndaare ɓiɓɓe leɗɗe ko woni Saudi. Wonande ɓe Allah muuyani yo yahu ton. Enen ɓe muuyanaaka ɓen fop, torki Allah yo newinan en yahen. Rabbana, Joomi amen, innaka, no an, ta'lamu, hiɗa anndi, ma nukhfi, ko min woni suuɗude, wa ma nu'linu, ko min woni feññinde. Wa ma yakhfa, suuɗaaki, ala Allahi, ka Allah, min shay'in, hay huunde, fil ardi, ka leydi, wala fi samai, wonaa ka asama. Alhamdulillah, yettoore woodani alladhi, Allaajo, wahaba li, okkuɗo lan, alal kibari, hoore nguunayewu ngu mi nawi duuɓi 120, Ismaila wa Ishaqa. Ismaila e Ishaqa, inna rabbi, min dey, mi taw Joomi Allah, sami'u du'a, ko jaɓoowo du'a nani. Yedduɗo o e toro Allah ndaara. Taa noon himo laɓɓini anniye on. Himo ko ñaamata kon no laaɓi, ko ɓornotoo kon no laaɓi. Himo timmini condition ji du'a ɗin ko ɗaɓɓiri kon. Rabbi Joomi, ij'alni, waɗan, muqima solati, ñiiɓoowo julde, wa min dhurriyyati, waɗa dhurriya an kadi ñiiɓooɓe julde. Rabbana Joomi amen, wa taqabbal du'a, jaɓu du'a an o. Rabbana Joomi amen, ighfir li, yaafalan, wa li walidayya, yaafaɗa jibinɓe lan ɓen. Wa lil mu'minina, e gomɗinɓe ɓen, yawma yaqumul hisab, ñande daroya ka hasboore. Wala tahsabanna Allah, Allah daali wota sikku Allah dey, ghafilan, ko welsindiiɗo, amma ya'malu zalimun, gay ko tooñoɓe ɓen gollude kon o welsindaaki. O nettinan ɓe tun, ɓe anndi ko nettinirani ɓe. Innama yu'akhiruhum, anndu ko nettinirani ɓe, li yawmin, ko fii haa e ñalla, tashkhasu, ngal turtinoto fii e muɗum, al absaru, gite ɗen, ta yiyay goɗɗo no ndaara hijjata. Ko nden ñande o nanngata ɓe. Ko ɗon o accani ɓe haa ɗon. Muhti'ina, tawa hino ŋaɗɗini. Muqni'i, no ŋallini, ru'usihim, ko'e maɓɓe ɗen. La yartaddu, ruttotaako, ilayhim, faade maɓɓe, tarfuhum, gite maɓɓe. Ka ɓe partini ɗon gite ɗen, ko hay ɗen woni wata memminaade, naafere ma daande nden kañum. Wa afidatuhum, ta ɓerɗe maɓɓe ɗen, hawa'un, ko yeewuɗe, ko faanda yeewuɗe ɗon, bi ma'ana, ta ɓerɗe ɗen no wiiri, ɗe ɓori ka place ka ɗe won ɗon, ɗe déplacé, ƴawi dow. Allahu akbar, lette tun. Wa andiri nnasa, waajoro yimɓe ɓen, yawma ya'tihim, ñande aroyta ɓe, al adabu, ɗe lette. Fa yaqulu alladhina, wi'a ɓen, zalamu, tooñuɓe, rabbana, Joomi amen, akhirna, nettinan men, ila ajalin, haa e lajal, qaribin, ɓattingal, nujibu, men nooto, non on sey da'wataka, noddaandu ma ɗo, hiɗa noddi men hajju, men hajjoyaali, hiɗa noddi men ittugol zakka, men ittaali, hiɗa noddi men yo men accu beere, men accaali, habbo haa janngo si waraa men hara men nootike, wa nattabi, men jokka, rusula, nelaaɓe ɓen. Allah daali en hulu Allah, rewen mo ɗo e ɗum, si ɗum ari, e wonaali hiɗen yiltee. Ino ko malaika jaabotooɓe kon seede on. Awalam takunu, on laatanooke, aqsamtum, hiɗon wondirayno, min qabilu, ko adii, innon, ma lakum, alanaa on, min zawali, iwgol e aduna, ko ɗon luttoton, naa ɗum wi'ayno ɗon. Wa sakantum, hoɗuɗon, fi masakini alladhina, e koɗanɗe ɓen, zalamu, tooñunooɓe, anfusahum, hoore mum, ɓe halkaa, ɓe potti, arɗon, hoɗuɗon ɗon, ɗum ɓanganaali on, ɗum waajinaali on. Wa tabayyana lakum, ɓangani on, feeñani on, kayfa fa'alna bihim, kon no min gollidiri e maɓɓe haa ɓe maayi. Wa darabna lakum al-amthala, min piyani on misalji ɗuuɗuɗi, ɗum ronku waɗde waajitoɗo. On heɓaali hakkil. Wa qad makaru, gomɗii ɓe fewji, makruhum, pewje maɓɓe ɗen. Wa inda Allahi, hino ka Allah, makruhum, pewje maɓɓe ɗen. Wa in kana, si laatike, makruhum, pewje maɓɓe ɗen, litazula, hino ɓorora, minhu, sabu majji, aljibalu, pelle ɗen. Na fere ma ibnu Adama ko waawi fewjude o, fewjoore makko ɓorata fello. Wala tahsabanna Allah, wata sikku non Allah, mukhlifa, ko lunndotooɗo, wa'di, fodoore makko nden, goy rusulahu, ko fodi kon nelaaɓe makko ɓen. Ko ɗum o fodi nelaaɓe makko ɓen, ko o danday ɓe, o foolinay ɓe kamɓe e jokkuɓe ɓe ɓen. O halkaya e ɓe maɓɓe ɓen. Inna Allah, nden Allah, azizun, ko tedduɗo, dhu intiqamin, ko jollette. Yawma tubaddalul ardu, musiɓɓe julɓe, ñande ndi leydi wattitete. Hi, ghayral ardi, hara na ndi leydi ɗo, was samawati, e kammuli ɗin kadi. Na e hoore ndi leydi ɗo darngal daroto. Ndi ɗo ko woni ɗo, ko haa yimɓe ɓen maaya, surre e nder mayri ndi fow, yewtere Allah nden timma, fi minha khalaqnakum, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, haa fow natte e mayri, fo immite, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, fo yaltine e mayri, ndi sifo kala ko waɗa kon hoore mayri, ko ɗum tongidi ɗo, ndi itte ndi hawkoye ka poubelle, Allah adda leydi goo. Kammu ngol la même chose. Wa barazu, ɓe feeñana lillahi Allah al-wahidil qahhar, on gooto fooluɗo. Wa taral mujrimina, yi'ay bandi ɓen yawma idin, nden ñande, muqarranina, ɓe fop hiɓe jolka fil asfadi e kolombooje. Sarabiluhum, ɓornateeri maɓɓe ndin, conci maɓɓe ɗin, min qatiranin, ko immorde yiite jahannama, ko ɗum fondaade ño'ana mbollan yiite. Wa taksha, ta ino suddi wujuhum, geece maɓɓe ɗen, annaaru, yiite ngen. Ko Allah waɗiri ɗum. Li yajzi Allahu, ko fii yo Allah yoɓu, kulla nafsin, kala wonki, ma kasabat, ko ki faggiti kon. Ɓee ɗoo non si yoɓaaka ɗum ɗoo, haray ɓe yoɓaaka ko ɓe faggiti kon. Inna Allah, annden Allah, sari'ul hisaabi, ko yawɗo hasboore. Haada, nde Qur'aanaare, balaagun, ko yottinayde, ko yottotoonde, linnaasi, e denndaangal yimɓe ɓen.